Sow. Garba Masina. Haa hannde ko Samba Wuri min mbaɗande ɗo bannda. Ngol ɗo ɓoggol. Ngol haalta Boborankoore. Ngol haalta Sarankulle. Ko Pulaar laaɓɗo ngol ɓoggol haalta. Garba. Nde Yero Maama sotta Garba. Kaalis ñaameteeɗo alaa ko kaalis dañi tan e kaŋŋe. E puccu e lekki. E ngelooba. Kono kala ko wuurnoo e aduna Yero Maama waɗi 100 holcere, o okkiriino ɗum e banngal fof. Ko ɗum woni sabu ne, ko aduna o juuti ko fof ko Bammbaaɗo nani tan wiyata ko Yero Maama. Bammbaaɗo ko gooto gokkata nganndaa o okki aduna o fof. On saatu ɗo Bammbaaɗo hetti fof, so tiwtori nani tan tawata ko ene tiwtorno. Wallahi ko wiyetee pulaagu ko kañum weli. Pulaagu ko marchandise. Jiɗɗo fof so yeeyi ɗum tawata ko ene joni. So a miɗo haala haala Aaliyel Sori en Mbaalo. To radio Ndakaaru ko golle ɗe ngoni sabu neɗɗo ko golle mum haaltee. Neɗɗo ko golle mum mawnita ɗum, golle mum famɗinta ɗum. So neɗɗo golle mum mawni, mawnan ceerno. Samba Wuuri Jawwaali. Jawwaali he oɗo subaka alkamisa hannde. Ɗo ɗo nder Kolda. Quartier Sikilo galle am ɗo jini jenngi Bammbaaɗo. Hannde waɗi on ɗo balɗe tati, hannde on ketto. So neɗɗo hollaama ko anndi, tawata ko ene welti, tawata ko ene bewi. Aduna ko weli tan. Ko ɓuri welde ko kono suudu nabteede. Ayi. Ko ga nder suudu ga ngonɗen jooni jooni. Te pullo, so a yetti yettoode makko, o weltaaki, hay so a ƴattiima mo ne, o looɓataa. Ko ɓanginta yettoode jikku moƴƴo. Kono cotteeɗo o heɓotaako de, kala ko neɗɗo wondi heen dawde e galle bammum. So neɗɗo no dawa galle bammum, pucci ɗiɗi dawɗata, gooto ɗum ko darde, purɗi himmi no heɓiri, ɗimmum ɗum ko jikku. jemma. Arti e ñalawmaaji wota mo woniri kaamilu ko barke kaalisi foti wiyeede. Mo alaa kaalisi ko kaalɗa a fof waɗan jeddi. Mo alaa kaalisi heɓata debbo te yahata Makka. Seerenɓe mbi mo alaa debbo timmata almaami. Mo alaa debbo wattaake seeɗa. Wiyetee ko dogan ni. Ko mi wondiri kaalisi foti wiyeede. Ko ɗi ketti fof waɗata heedo. Kaari no heewi jawdi kono a anndata. Wallay ɗi ngalaa ɗo. Kaalisi kala ɗo heetti waɗata heedo. Sansaani mannda ma. Sansaani wutte o. Sansaani rewɓe ma. Sansaani ñaamɗe ma. Ɗi ngalaa ɗo. Ko kaalisi timmintini ndimankaagal. Fof ko woni seeɗa so a jogiima kaalisi. Mbaɗɗa 1000 e poche ma, ɓoliɗa duuɓi ma, aɗa waalo. A jaɓata jiifa ka heera e dammugal ngal. Kaalis. A surmoto tan hakkille o yana e tuubu mba. A surmoto tan junngo mema poche o. Ayi. Ɓanndu waalto ko e mballi, wonki ɗaaɗoto ko e kaalis. Ko min Jenngi Bambaɗo haali. Barke kaalis. Kaalisi hajjinat, ajjinat. Wallay Samba Wuli. Ko ni woni wuurde. Neɗɗo so wuurde mum ena wela, tawata ko weli ɗum ko tan Allah yaawi ɗum okkude. Ayi. Ɗiɗo mon bandaaji. Samba Wuri immiima de. Garme. Hay ko wiyetee piir piir ko fotaani battorde, min ko mi piir piir. Hoko ɓuri wonde piir piir? Maaro. Geɗe jeegom ɗe ma tawe e maaro de waawa ñaamaade. Ma mbaɗa toon nebbam e teew, mbaɗa toon ngannduɗaa maana soble, barke Allah mbaɗa toon basalle. Ko piir piir kañum tan defetee ñaame kono wela. So gosi mbaɗɗa ma mbaɗa suukara. Mbadde so nagge nge miijima ɗo nge wiyatama aduna, heewɓe mbiya nge hunitaange hunande. Ko aduna fof nge kalki. A yiyat kennooɓe yeeso, ketta ɓaawo, kennooɓe ɓaawo, ketta yeeso, ko ɗum wiyetee aduna. Kala ko ari ma tan wayin mama de. Waada ɓanndu meeɗat waalaade, taw wonki alaa e muɗum, wonki naftaama. Ndeke kala ko neɗɗo dañi e aduna meeɗat ɗum waas. Ɓernde wel. Ko ɓannaaji keewɗa kala yo ɗum ɗo. Nane konngol Samba Wuri. O wi ɗiɗo konnguɗi ɗi Allah longini kam, ɗi jottinanmi he oɗo makko banga ɗum ñaami oɗo duuɓi joyi gambi. Oy ko bandaaji ɗi kewayi fof e aduna, mo o dañi o, on tawata ko ene yoni. Sa nani neɗɗo wima somi maayi koyɗe am feewi, ko tawata Allah okki ɗum ko faala ko. Albarka e goɗɗo marajo. Albarka e ɗeɗo ujunnaaji ma. Albarka e ko njuuranɗa min oɗo buuɗi joyi ko. Albarka e ɗiɗo tappiiji ɗi mbettuɗen joni joni. Albarka e ɗiɗo mablaji. Albarka e jikkuji mon moƴƴi ɗi. Yetti ñaagaare ko dimo rajo. Ara e damal dimo ma, salamu aleykum kullam. O wima accu mi haalan ma ko tawɗa ko. Lamɗo Jarga o, baafe ɗi kuuƴa to ɗi toon mbannomi gese. Hikka ko goo e tati itta toon. Ñaw biyeteeɗo uulde o, mi annda fof to immori naati am. Ko mbanmi ko fere e uulde nde, 20,000 pawɗe. Debbo am mawɗo o, mi tawti ɗimo e histoire kam mi kemi ngo meeɗaani. Lamdoɗa Delle e Faate e Umaru e Mamadou, ɓeɗo fof meeɗi ɗum. Ɗum min mbiyata haala manca manca. Ɗi konnguɗi ngala galle mon, ngala ga nder galle. Onon mbiyete tawe okka, tawa okka. Ayi, ɗum woni ko woɗɗaaki. On kaala ɗi konnguɗi ɗo, te ɗi jogoraaka taweede galle. Walla pullo immo tan wiya, "Ko waɗi ko aduna woni meere." Walla joom duumi. Ndiggu adda koye aduna. Kaari haddoyi koye aduna. O no heewi jawdi koye aduna. Ndesa mo jiɗɗa o e jiɗɗo makko e aduna. Ɗen geɗe no poti welde neɗɗo wi ma ko ɗe meere. Mo coggu ma so ala e junngo mum noon, sikkata aduna ko meere. Wona, aduna wona meere, ko ñalaande hewti ɗo. Galle o ko ram ko yakkata ɗum ko mi ala. Min ko galle okram wonɗo. Miɗo wondi ɗo e musidɓe am wonɓe Baaba. On woni Baaba Tokoro Baaba. E Hela Bamba. Gorko baawɗo keltugol caaƴe, wallahi kono makko ɗo. Mi faala mo nabbe Jolof. Kono ko ma mbaɗum lahal ɓurgal gore. Wallahi. En ƴetti joni ɓoggol Sarankulleɓe. Yo Samba Wuri, mo wari. Ando golle. Kala mo holla ko anndi tawata ko ene weltiide. Adama dew. Boy sa joni kacci ɗumen. Kede ko paɗe ɗe kalta ko kaalisi kaalisi. Nun oɗo jom majjo. Kanko Samba Wuri o wi o yiɗirani hen Aliou de. O nano jeeya he bande he de. Ko baabiraaɓe makko kono ko giɗiraaɓe makko. E Salifu Buya. On ne ko keñiraano makko. Kono haa hannde ko giƴiraano mum de. Ne alaa hiraande hatta jemma ara de. Jemma yahata ko haaju mum. Kala mo ɓaŋi ko wonaa jikku mum ko balɗe ɗiɗi fodata e muɗum ñande kese ɓernde yaltan heen. Wallahi. Wallahi. O wi Ngajjaar ne no jeyaa he bannde heede on ko giƴiraaɗo makko. Wallahi. E Dawda Towra Dawda. So a nanii pullo riiɓi riiɓere to bannde jamma ndin nan, pullo mo alaa bambaade o riiɓi. Min jogori wowde galleeji mon de. Haade bambaɗo hollete ko yitere. E konngol. He jiɗɗo. Arti e ñalawmaaji. Minen njiiloo pulaagu de. Min njiiloo moƴƴereeji. Ko moƴƴo waawi min gollande fof min mbaawda haalde min mbayi kono leetar. Kala ko mbinnduɗaa he amen ɗum min kaalda. Ene woodi mo dokkataa, dokkaltaa ko ɗo jimbam maa ɗo haali wonaa bambaɗo. Bambaɗo so a hokkii ɗum, aduna Allah fottina nde, yahi kala haalam. A yiya no min poti ɗo heewde ni. So a hokkii min ɗum ngaari, minen ɓee ɗo njogo goɗɗo fof sikkata ko a hokkii ɗum ngaari. O yahi kala haalam ne hokkii ɗum ngaari. Ay woni gayi joyi. Pulaagu. Ko ko weli heɓande ne. Innde soot. Innde ronataake. Jaambaraagal ñemmagal ko hello e hakkille waawi. Mi waɗan kodde, mi waɗan mooni, mi waɗan lacciri, wiya a tawde ko ñaamee tan ɗum ɓuri weeɓde. Heege naatata galle mon. Heege ko ko waasi hakkille, anndaa juulɗo, anndaa no juulɗo. Heege moƴƴaande. Radio Dakar naaɓe ɓe kawritiino, ɓe lamndii kam ko ɓuri wonde dimo e nder leƴƴi men ɗi. Mbimi ko ɓuri wonde dimo ko ñammi. So neɗɗo ñaamaani balɗe jeegom ko haalta ko mankan heɓata sigal. Gite ɗe luggiɗa. Kine ɗe naato. Ayi. Ko ñaamri woni dimo de. Kaar no weyɗi ko ñaamri. No heewi kaalis ko ñaamri. No jogii coñci ko ñaamri. Ɗum min mbiyata so ene yiɗe ko coñgol. Yotto yiɗe ko mbaadi mum. Hoyde hoyle watta ɗum ko jikku moƴƴo de. Neɗɗo dewɗo neema. Wallahi. Oyi Badara ne no tawa e balle. E Samba Tokora Samba. E Demba. Sa yi ɗiɗo fof konnguɗi omo haala ɗi. Wona heewde haala de. Wona yidde kadi banda o yakko. Joom teraanga ko ko tampi. Hay ko teraanga waɗani de. So a heɓi ko weli ma, ciwtora kala neɗɗo ma. Ene woodi keɓoowo ko foti ɗum ni weli. Kono tan ko galle mum tan jooɗi. Debbo mum e hoore mum gasi. Ayi, ko ni moƴƴere wiyete. So a nani kaari ko moƴƴo, ko hono ɗe geɗe de. So a dañi ko weli ma, ciwtora kala giɗo ma. So a dañi ko metti ma, ciwtora kala giɗo mum. Min woni ko weeɓaani ko e nguurndam. Nde Allah tagani on huunde wootere, ko coynimi e mon ko, yo Allah ɓeydu. Ayi, neɗɗo ene wona dimo. Yiyat ñeeño e dingiral galle mum, haa annda fodde ñeeño o, ko ɗum woni ko tampi ko e pulaagu. So on coynima ñeeño e damal galle mum, oɗon nganndi ko ndokkoton ɗum. Ñeeño ari to nder galle ma, hay so haalaani so hoɗaani. A anndi o kay ari ñaagaade. Ɗum noon woni ko weeɓaani ko ittinirde ɗe geɗe. Ene woodi ñaagundeeji, ñaagundeeji ko nayi. Wootere nde ko hare heɓata ɗum, min ñaagotaako on de. Wootere Wootere nde ko taraanga heɓata ɗum, ko ndeen min njiɗi. Wootere nde ko yiɗeede okkirte, ko ndeen min njiɗi. Wootere nde ko jibinande kalkila, ɗeen tati tan woni ko min ngaddi. Kala nde haɓɓe heɓata, min njahata toon de. Ila haɓɓe pullo kaari a heɓata. Ko natti wonde jikka fof moƴƴaani. Ene wayno konngol, kala ɗi ngalaa daliilu moƴƴaani. Ɗon no bii Buubu Arɗo Galo, no jalal manngal, jambirgal manngal, woppetaake, wakketaake, daasetaake. Ngol ɗo ɓoggol. Min ciwto ɗo mawɗo men gooto. Anndi ñalaaɗe ko tati. Ko hannde. E janngo. Mawɗo jiiɗo hanki e heccanki. Kañum wiyetee no kawrunooɗo e jamanuuji belɗi, haa hannde mo Allah yeɗi jamanuuji belɗi. Ko oon woni Alhaji Jam Ɓooy mawɗo. Kañum dañi nimmi Samba Wuuri. Duwawuuji kala ko o waaldunoo, kala ko o dawrunoo, hay huunde alaa ko saami e leydi, hay huunde alaa ko saami e leydi. Ɗum yanti ko e Samba Wuuri en. On njetti Allah Samba Wuuri. Pinoowo hannde laara hono oon mawɗo. A dañi ko weeɓaani, mi jogii hannde nguuru. Ɓe ngannduɗaa ene nguuri, kono nguurdaani e jinnaaɓe. Nguurduɗo no hono Alhaji ngannduɗaa maana, Jam Ɓooy ni. On de dañi ko weeɓaani. Minen kadi min njogori yaade haa to galle, min ñaagoo mo duwaw, min ñaagoo mo teraanga. Sabu ko mawɗo belɗo jamanuuji, ko mawɗo mo yimɓe dofti, ko noon ɓennote, ko haala jaɓane, kono ko ɓeyɗo no hono naange ni. On innira Jam Ɓooy, woni oɗo Jam Ɓooy mo ngondumi ɗo. Karo Ganduwali. Alaa juuɗe noon sikkata aduna ko meere, wonaa aduna, wonaa meere, ko ñalaande hewde nde. Galle o ko remo ko yakkata ɗum ko mi alaa. Min ko galle okoram wonɗo. Miɗo wondi ɗo e musidɓe am wonɓe ɓe baaba. O woni baaba tokoro baaba. E hela Bamba. Gorko baawɗo keltugol caaƴe, wallay ko ɗum. Faala ko nabde Jolof. Kono ko ma mbaɗum lahal ɓiɗɗel gore. baabiraaɓe makko, kono ko giƴiraaɓe makko. E Saalifu Buya, on ne ko keñiraaɗo makko. Kono haa hannde ko giƴiraaɗo mum de. Na alaa hiraande hatta jemma ara de. Jemma yahata ko haaju ɗum. Kono tawi ko wonaa jikku mum ko balɗe ɗiɗi fodde e muɗum ñande kese ɓernde yaltan nden. Wallahi.